أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude Allah, weltano o bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata wi'eteeɗo Allah, juula e ɓurnaaɗo tagi e fof on sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden e sahaabaaɓe makko ɓen fof. Haray alluwal suumaye meɗen ngal hannde ngal niɓɓi moƴƴa, kono inchallahu yawɗo ƴewgol ko neeɓoyi wo yo addu tun laaɓuɗan. Haray ko yewteten hannde ko anndintingol toɓɓere wootere perte nokku ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko ɓe maaki ɗon. Ko honɗum woni ɗum? Hiɗen anndi ko tefanoyta tageefo ngo yawmal qiyamati ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hiɗen anndi ko kamɓe adotoo naatoyde aljanna. Hiɗen anndi kadi kala mo ɓe tefanoyi ko inchallahu o naatoyay aljanna. Yo Allah arsiku en tefoore Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Jooni non, hino tawa e ɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam tefanoyta ɓen, hino tawa kadi e ɓen ɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam innuno amiina yo luttoy ka nder yiite jahannama. Yo Allah dandu en, en taweede e ɓen ɗon. Haray no hulɓini moƴƴa ko en wattan hakkil moƴƴa. Jooni non ko yimɓe tato ɓen ɗon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Jibril innuno yo Nelaaɗo maaku amiina, Nelaaɗo maaki amiina. Ɓen ɗon ɓe heɓoyta tefaare, ɓe heɓoyta aljanna, ɓe hayri, ɓe perdi aduna, ɓe perdi laakara. Yo Allah dandu en, en taweede e ɓen ɗon. Ko honɓe woni ɓen? Go'o, ko kara wuuriduɗo e yumma mum e baaba en muuɗum, maa gooto e maɓɓe, haa ɓe faati, hara a yanganaaki ɓe, a kurkanaaki ɓe, ɓe woni sabu ko okku ma aljanna. Jibril inni yo ɗo luttoy ka yiite, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki yo luttoy ka yiite, ɓe maaki amiina, amiina. Mawɗo ma on, baaba en ma, maa yumma ma, ɓe ɗiɗo non wuuri ɗon, ronkaaɓe yanganaade, kurkanooɓe, teddina ɓe, nanana ɓe, jaɓana ɓe, ɗoftooɓe. Haa ɓe maaya, hara ɓe du'anaaki ɓe, ɓe inna yo Allah waɗu barki e ma. An ko ɗaɓɓataa kon a heɓi, haa ronka heɓude ngon konngol ɗo e juuɗe ma, haa ɓe ronka maakande ma jooni, wonde ma ñande ɓe jaɓu amiina, mi weltike, an on woya luttoy ka yiite. Ɓe maaki amiina. Ɗimmo on luttoyeeɗo ka nder yiite on kadi, ko kala nanɗo goɗɗo no wola innde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o ronki wiide Muhammad, o ronki wiide sallallahu alayhi wa sallam. Kala ka nanɗa innde Nelaaɗo no wowle, ko ya innu sallallahu alayhi wa sallama. On mo jam e kisiyee woni e muuɗum. Fii honɗum Nelaaɗo ɓe weltotaako, ɓernde maɓɓe waaltaako fodde aaden gooto e mofte maɓɓe ɗen hino ka nder yiite jahannama. Jooni non enen kay ko en juulu e maɓɓe, ko gollal tawata Allah no ɗaɓɓiri en ngal, Allah hino waɗde ngal, Allah no juulde e Nelaaɗo, malaykaaɓe ɓen kadi no juulde e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O noddi en kadi kala gomɗinɗo kadi o inni, "Ya ayyuhallazina amanu," ko hono yo gomɗinɓe, "sallu alayhi wa sallimu taslima." Tammo on ko hombo? Ko ɗon ɗon woni yewtere meɗen. Ko kala mo nder ndu lewru suumayee tawi, wano ndu tawri en ɗo ni, haa ndu yaha, hara hiɗa luttidi e bakkaatu. Ɓe ni oɗo kadi yo luttoy. Moƴƴereeji, dambuɗe aljanna ko udditii kon. Alaa e lewru ka dambuɗe aljanna ɗen fappu udditete. Alaa e lewru ka dambuɗe yiite ɗen fappu sokete, si wonaa e lewru suumayee. Jooni non dambuɗe aljanna fappu udditaama. An a ronki hay profitugol naatira e gootal e ɗee ɗoo. Hinaa ka dambugal korka, hinaa ka dambugal julde, hinaa ka dambugal zakka, hinaa ka dambugal sadaka, hinaa ka dambugal jokkere enɗan, hinaa ka dambugal hajju, hinaa ka dambugal umra, hinaa ka dambugal jokkere enɗan, hinaa ka dambugal ɗiggangol neene e baaba, hinaa ka dambugal moƴƴagol e alyatiima, hinaa e dambugal juulugol walluha, hinaa e dambugal naafugol, hinaa e dambugal moƴƴagol e rewɓe ɓe moodiɓɓe mum maayi accidi e ɓiɓɓe, hinaa ka alyatiima, hinaa ka miskiino, hinaa ka tampuɓe, hinaa ka aanuɓe, hinaa hay e nokku. Ɗee ɗoo dambuɗe fop, ɗe udditanike ma fii ya naatir gootal e ɗee ɗoo fii ya heɓoy aljanna. Dambuɗe yiite ɗen ɗe fop ɗe sokaama. Seytaanuuji ɗin fop ɗi jolkaama. An a ronki profitude e ɗee ɗoo fop bakkaatuuji ma yo yaafe. Njani e tosooki suuɗiiɗi e feeñuɗi ko anndaa fii mo e ko anndaa fii mo. Haa suumayee yehi hiɗa luttidi e bakkaatu. Jibril inni oɗo yo luttoy ka ne yiite. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki amiin. Yo Allah dandu en, en taweede e ɓee ɗoo. Yo Allah waɗu en e rinɗinteeɓe ɓen e naatugol yiite jahannama. Yo Allah taw Allah harmini ɓalli meɗen enen e mawɓe meɗen e denndaangal ɓeynguureeji meɗen e naatugol yiite jahannama. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattanen hakkil moƴƴa e ndee yewtere ɗoo e oo hadiis ɗoo. Wondema yo luttoy ka nder yiite jahannama hayri perdi kala mo suumayee tawi haa suumayee yehi tawata o yaafaaka bakkaatu. Kala wuuriduɗo e mawɗo muuɗum haa ɓe faati tawata o yaafaaka. Kala nanɗo innde Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam no woole o ronki juulugol e maɓɓe. Haray ka lewru suumayee ɗoo, Allah udditanay en dambuɗe aljanna ɗen fop. Ka lewru suumayee ɗoo, o sokanay en dambuɗe yiite ɗen fop. Ka lewru suumayee ɗoo, o dumbanay en seytaanuuji ɗin fop. Ka lewru suumayee ɗoo, kala moƴƴere hun kun waɗɗaa ko 70 woni ko sowetee. Ka nder lewru suumayee ɗoo, umra gooto e nder lewru suumayee no fota wa hajjiduɗo e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Inchallahu, si muuyowo muuyi, haray en janngo, si tawi jon janngo jaɓi. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.